Wallahi mi ngaldi fi men, mi ngaldi fi men, mi urti ngaldude fi men. Mi urti ngaldude fi men. Gonga ko be yawi uno kon wo. Koko fecci kon mi woni e mejjitade fi mun nafi ko arali kon. Ko fecci kon mi woni e mejjitade fi mun na ko arali kon. Kono mi andini on ko onon yo julbe. Enen be fulbe de metti dadude. Emba pullo no metti dadude emba ko wakkilanyida pullo wo emba ayi ay hen ko mettayma ndare musibe julbe goddo no noddama yewtama ande makko yewta mo fino ka makko buttira fino solution hebora fino chudi dim buttira hara wobbe ko fitna falanama la ilaha illallah kono wallahi Allah subhanahu wa ta'ala himoreni berde men den himoreni falaado bonnude e wondo e bonnude e falaado mujjinde hida faale mujjinde huunde de bonirama Allah nangitirta masabu himoreni annuyema on Allah dali la yukallifullahu nafsan illa wus'aha nelaado maki innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa goddo da faale mojjinde jogoda annuye mojjingol bonirama on don e faalaado bonnude wana gotum ko onon yo mosibbe am fulbe wattane yila yimbe go hino wodi be yidani goddo wo wirtere yimbe go no wodi be yidani goddo wo aybe ka o jalete yimbe go no wodi be yidani goddo wo ka o jalete ko si tawi a wadi faljere ma a wadi fayere be yaltina dum be partaza mojjimaadin be suuda a wade do videoji ko honno julirte si goddo falji ko honno wattirta duaji a yiata be jetti din pibli partazi kono si tawi woni fitna wadi ko dum be jettata mi toriki Allah yo Allah fewnu ben don yo Allah fewnu ben don yo Allah fewnu ben don yo Allah fewnu be jogi be sifadiji kuji do yo Allah subhanahu wa ta'ala kala jogido sifa o jikkudo yo Allah fewnumo sabu si tawi woni sifa be do du'anaka be lorray en dare Senegal dare no be jogori teddungal hakkundeji mabbe on yiata be jodi yennugol karamo kojo ma andintinowo on yiata be jodi sabotugol andintinowo ko dum Allah subhanahu wa ta'ala wadi yurmende e leydi mabbe ndin wadi yurmende e berde mabbe de daren ene berde den kornino ganyanendi bernde den no hibbi ganyanendi mo be ko falana goddo wo kakabe jalatamo si be ndari be tawi goddo yimbe be no wolide ko mujje makko be ndara ko honto be habantamo tuundi ko be tuuni namo si be ndari be tawi yimbe be no hiditaade mo no hebude nafore e makko be ndara ko honno be hebirta kabe tuuni namo be bonna image makko on be wombe wadde dum do yobe hulu Allah yobe andube mayay wallahi hida wada Allah goddun tuba Allah yafuma kono wallahi sa toñi musiddo ma toraki mo yo yafuma wallahi ardu ya yawmal qiyam ko fotata wade pelle do baraji on tigi jattadi embere ko toñuno damuko tawa ko ya kolbe ko yo addase fereweda ka yita jahannama iyadan billah acce nganyanendi acce ngayingu acce nganyanendi nafata jommu hay hunde yimbe go hino wodi wallah ko welata be wo kaka goddo hebi nambar yimbe go no wodi be partage yewtere ma wo si tawi woni ko faljere yimbe go partage yewtere ma wo si tawi kaka jaleteda yimbe go partage yewtere ma wo si tawi kaka hebuda ande e mapunde bedo gomdinal mabbe Allah gal no manki sabu nelaado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam be maki la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi acce yo mosibbe an julbe onon wombe jettude videoji Muhammad Bari takka don fotoji yimbe hule Allah subhanahu wa ta'ala ande do hidon toñude lan ande do hidon toñude lan ande do hidon toñude lan tesi toñe den duudi mi wi ay mi yafota ko tesi mi yafaki on wallahi Allah nangitoro yai on yawmal qiyamah
si tawi mi yafaki on Allah nangi turo yai on yawmal qiyama mi munnike hare acce arrêtez-vous s'il vous plaît ko fulbe kadi woni wadde dun do wona leggo ko fulbe kadi woni wadde dun do wona leggo acce musibe julbe acce si on jabi ko enen yo fulbe wallindiren e hore gonga watay wallindir e hore nganyanendi si mosiddo ma falji bannitu mo faljitamo si mosiddo ma falji bannu mo faljitamo kono wata yettu awa faljere nde o falji den sakita himbe ben si jalimo ko hondun hebata nafore ko dun do tampini lenyol mengol kono insha arrahman alla no suti goto kala bernde mum alla no suti falaado mojjinde bonni alla no suti wondo e bonnude alla subhanahu wa ta'ala ko alimun bi zati sudur ko mi wi atatun ko ko fejji kom mi woni e miijitaade wona ko arali kom gila do nabi yeso goddo noddam mi min muhammed bari inna mi do mari problem ka sudu an beungu an no wi immi dun do modi an no wadi mi dun do wallahi mi do andi ko mi jaboto makon insha Allah sabu wallahi no wodi yimbe be tawata hibe wullinde bernde anden sabu toñe din gondi don le wallahi ko sibe tori kala yomi yafobe si Allah subhanahu wa ta'ala yafobe no wodi wombe wullinde bernde anden wallahi ko si Allah yilti berde mabbe den be torike yomo be wullini on yo yafobe si Allah subhanahu wa ta'ala yafobe yobe accu si be jabi barakallahu fil jami' partagez o video do jazakumullahu khairan halanon be musibe men ka commentaire ji yobe accu jettugol video ji Muhammad Bari nabi rakafala wo yobe hulu Allah subhanahu wa ta'ala yobe andudo hibe toñu dalan te Allah subhanahu wa ta'ala yida toñowo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته